fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to awgali jeeri to awgali waalo to jomande jeeri to jomande waalo to beeli cowi to beeli cowi to beeli cowi to Diaba Liduɓe to Thienela Sakoɓe to Sinthiou Dañɓe ko on takkusan juula ha to galle Elhaji Mamadou Moussa Ly to Dara Halayɓe ha to galle ceerno Mamoudou Wadou to cité Yombel Asekna Dakar ha to galle ceerno Madani Tale ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie wuuro witengo Bel Qourbana tawatengo Sara Irkise e nder région de Trarza teskama toon ko yimɓe hewɓe kay keeɓi toon ko wiyete intoxication alimentaire woni tigui hebde musalla deedi e deedi dogoji caggal kay nde ñamnotoon ñamridi moƴƴani to leydi Mali fama walla to leydi Sénégal Juma Touba mawka ka wayli tigui almami ɓe dañi almami keso ma en kal kay wol lomtiɗomo e holko saabi kadi komo lomte leydi Mali fama woni forces armées malienne holliri mbaɗi opération pattam lemijo e nder fangde Tombouctou ɓe kolori ɓe jooɓima hen pittali hewɓe no fewi taw ko terroriste jihadiste en ɓe mbaɗi e nder ɓen wala ɓen tawi hen chef uji tati tawi ko dowluɓe diwan he to leydi Guinée Bissau hono chef d' état major général des armées o rokki yamirore faade dendagal base uji e militaire ji ardiɓe militaire uji e nder leydi he kala wonde kay kala jiyaɗo ne jogui fetel e nder wuuro ne wuubo e beddaji kay soit wona civil soit wona militaire yooɓe pellu ɗum ɓe pofta kedde Afrique ma en jaɓɓo Alassane Oumara Mbodja habaruji men joolam jaɓeri ma en jaa ha to Vatican ko fate wirwinde Pape François jiyan ha to leydi Russie jiyan to leydi Iran kalene guerre hakkude Inde e Pakistan jiyan ha to Palestine bisimilla mone kerki hotodirte joni piren pacciren Gorelte ko aadi yanke mo firtata aadi e jayde weltare tv gorelte ko aadi yanke ɗoftowo ɓen safrotoɓe e muɗuma gorelte ene hollita weltare mum faade ɓen e kala saaha artoɓe gorelte ene kollita dañi hen aafiya mawɗo no feewi gorelte ko haako moƴƴo iwru ko tokkore dinnoro ari ko wallude e safrude ha moni kala daña aafiya muɗum on joguiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo tuƴiɗo mo nangata taare kala mum de gorelte ene humta on haaju gorelte noon sa yiɗi andude ko jangta e mum ko kala jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma jangan hoorema kala gorelte an tuƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama ni jokkoyde enɗam kala musalla ɓandu no fotiri kala gorelte ene momta ha laaɓa e ballal jomiraɗo o sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorelte beele mbawa jokkodirde mabɓe Oumar Dia to Tambacounda 77 527 14 44 so tawi koto Bonji Salamata Ba 77 695 43 01 so tawi noon gonda koto Gawol ko Farmata Abdoulaye 77 150 70 61 so tawi noon gonda koto Guédiawaye Amadou Abbas Ka mbatta ko 78 313 89 28 so tawi noon gonda koto Thiès e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Moussa Dia 78 860 76 68 so tawi noon gonda koto leydi Mali to wiyete Melga Mali jokkodirta koye Abdoulahi Diallo mbatta ko 00 223 72 49 30 07 so tawi noon gonda koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis de Amérique gonda jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorelte kawis ɓolo e muɗuma
aadi bil aadi salade aadi ɓuri firtinaadi salade aadi ɓuri firtude aadi ceerno Amadou Tijane Diallo gorko mo melga wuro jinneji wi ko firtata aadi mo aadude jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andine maɗa weltare TV gorko mo melga wuro jinneji ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Amadou Tijane Diallo ko labdoriɗo malaɗo woni baɗɗo wittoji mum jaaƴi no fewi tawi kadi ko tawɗo gandal e galle bamum ceerno Amadou Tijane Diallo ne safra rafiji kewɗi ɗi ciida cirol rafiji worɓe e rafiji rewɓe kala gorko mo melga wuro jinneji ene yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ƴakkoji ceerno Amadou Tijane Diallo dendagal rafi mbawɗa wondude debbo hen noon e gorko so tawi oɗon maldana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah rabbil alamina certa hen ha laaɓa gorko mo melga wuro jinneji ene yawrani ɓen fiɗaɓe wonduɓe prostate hay sinno prostate ma koko ɓunno ha ala ko heddi so wona aɗa oppire sa jokkodiri e gorko mo melga wuro jinneji joni joni mbiya alhamdulillah tawa prostate ma seekaka ceerno Amadou Tijane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ene yawrani ɓen ustaraɓe gotago yawɓe yitade koye men e jippiɓe leecce kala gorko mo melga wuro jinneji ene andine dendagal kilneɓe makko ewɗo saaha tawi to noktion lamorgo leydi Mauritanie to leggal bitegal Samia galle étage danejo ene huccite usine plâtre ceerno Amadou Tijane Diallo numéro mum téléphone sa yiiɗi jokkodirde makko leydi Mauritanie mbatta ko 46 94 21 91 so tawi ko numéro makko leydi France numéro WhatsApp on yaha mbatta ko 00336 04 04 66 27 gorko mo melga wuro jinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon min ñi ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum 77 714 94 15 gorko mo melga wuro jinneji gam hoybitande lappol palol dande ma tawate Mauritanie Sénégal kala omo jogui base makko to Rosso Mauritanie ha to Dagana Mauritanie kala en tawi ɗon sehil makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe sa yiiɗi jokkodirde e gorko mo leeraɓe mbatta ko 77 536 79 28 ceerno Amadou Tijane Diallo ko laaɓɗo reedu ko malaɗo wune ko newiɗo sanne sanne mbadden danɗo faade makko kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jaam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen gone hoore bira nogas e jeegom lewru avril hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyya habaruji moon e ɗemgal pular e sewto he ko musidɗo moon sehil moon Haali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue natte ɓosoje ko meñimen sehil men Saydou Abouba hono mbirɗen gardidi kabaruji men koto leydi Mauritanie puɗoɗen to wuuro witego Bel Ourbana ko wuuro tawetego e nder Mouqatade Irguise e nder région de Trarza to noon ko capanɗe jeetato e joyo neɗɗo kañumen tigui woni tinaɓe addaɓe nder cuuɗi cafriɗi tawi kadi ko heɓɓe ko wiyete intoxication alimentaire woni tigui ñamde ñamri kadi tawa ñamri ndi moƴƴani keeɓi hen deedi musoji e deedi dogoji kamɓe kala noon e nder ɓen capanɗe jeetato e jeeyo noon ko hen sappo e jeetato ɓurno tampude no fewi laamu ngu noon darima no doole mum fonno neldude toon kadi so fati équipe aji taw ko docteur eɓe safroɓe waɗoɓe wittoji kala e oɗo saaha joni dendagal kamɓe ɗum wonno ko ñande aljuma no gasi joyi aljuma hanki o no gasi joyi lewru avril mbiɗen noon équipe aji ɗon caggal nde gaari toon kay mbawi tokkude safruji kay e traitement kay wonande ɓen hebnoɓe on intoxication alimentaire e oɗo saaha joni teskama kamɓe kala e oɗo saaha joni kamɓe antirnoɓe kala ɓe keeɓi tigui puɗɗima hebde raha kay foftere ɓe paati to galleji mabɓe e nder wittoji hen noon tawama tigui ne sikka ko ɓuuri yakorede kay wonde kamɓe kala noon ɓe coodi ko kosam woni tigui yeyoɓe kosemeje kocce kay e nder wuuro ngo ko hen ɓe coodi kosam caggal nde ɓe jaari ɗam kosam ko hen tigui ɓe keeɓi ɗeɗon caɗele ɗum noon tan eɗen mbiya bandiraɓe mbattata hakkillaji men no fewi e gueɗe kay guila kocce ha gueɗe ñameteɗe kala jeeyeteɗe e beddani yimɓe ɓuura tigui renta ɗum no fewi yewɓe kadi nde tinnoto toppito laaɓal no fewi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jeeyan ha toon to Zouérat laamu halfinaɓe nden ka e kisala Zouérat ɓe kolliri tigui e ko taari ɗum kala ɓe kolliri kay
wonde ɓe duppi wonde ɓe tigi ɓe mbaɗi ko wiyete incinération kene qime ha capanɗe jeegom e nayyi kilo taw ko drogue wondude nogas joyi butel sangara ɓe hen mbiya dolo wondude ujunere temedde jeegom e capanɗe nayyi poɗɗe tawi ko poɗɗe ɗaynoje ɗum ko aljuma hanki o nogas joyi lewru avril ɗum duppa ko dadiɓe halfinaɓe noon haɓade drogue e gueɗe paaɗe noon kay e nder rewani lawol kañumen teeɓino ɗen gueɗe juuɗe kay ɓena waɗoɓe trafic laamu ngu noon hewɓe kay tawte laamu noon tawateɓe to noon ardiɓe laamu tawateɓe nder falde kay hewɓe mbawi tawtorede kay oɗon cérémonie ko fati duppugol ɗeɗon gueɗe ɗe ndewani lawol ha joni ko leydi Mauritanie keɗen aljuma hanki o no gasi joyi lewru avril 2025 batu joɗima to siège union national des patronat mauritanien e nder Nouakchott jonde noon batu ngu koye jooɗi batu ngu noon ko joom ngaluji Mauritanie naɓe wondude ɓen joom ngaluji tawi ko Maroc naɓe kañum tigui mbawi joddade ngulon batu ngu noon to banggue Mauritanie ardi batu ngu ko Zeynil Abidine wula Cheikh Ahmed kañum woni hoorejo patronat mo leydi Mauritanie tawi ko to banggue Maroc ardi batu ngu noon ko secrétaire d'état marocain chargé de commerce extérieur auprès du ministre marocain de l'industrie et du commerce biteɗo Oumar Hejra gonɗo kay jillu mum e oɗo saaha kala nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie wonno Mujibou batu ngu noon ko yidde ɓeydude kay jokkodiral e ɓattodiral kay hakkude leyɗe ɗe ɗiɗi ha tenti noon e fannu julagu woni tigui ko fati e commerce relation commercial e yidde kadi ittude dendagal dendagal jullaje wondude julɓitte tawtede kay e dow ngolɗon lawol tawi ko lawol commercial hakkude leyɗe ɗiɗi beele wawa yurtitade kay ko fati kay ko ciifodiral ha ɗum ɓeydo newade e nder leydi woni ittude dendagal obstacle uji tawi kay ko kerƴinoji ko fati e banggue commerce hakkude leyɗe ɗe ɗiɗi ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen fedde taw ko joom camion ngaji sappo e joyyi Mauritanie kay nana mboloki ene nana ɗi camion ngaji kay nana mboloki ene nanga to kerol kay taw koye poste biyeteɗo poste mo Kadiana ene tawe nder leydi Mali sara kerol hakkude mum e leydi Mauritanie ɗin noon camion ngaji noon sappo e joyyi camion nan toon kay mboloki tawi kadi ɗi mboloka toon ko guila darorɗe lewru avril ndu goni ndu tawi ko laamu Mali kañum mboloki toon ɗiɗon sappo e joyyi camion chauffreɓe camion ngaji ɗon e apprenti ji mumen kala ene tawe toon e gonka kay ɓe goni toon kadi tawi koye gonka muskano fewi saabu kay ɓe ngala koɗande koye nangue ɓe ñallata jamma ari kadi koye boowal ɓe mbalata ene teska toon kadi kewgol ɓowdi e cattugol ko fati e gurdama e kolli kadi kulhuɗe mabɓe kadi ko tijjam e ɗeɗo balle wawi tigui toɓoji jippo toon ɗum noon ko caɗele mawde no fewi kamɓe joom ɗin camion ngaji noon eɓe kesɗina kadi ha joni e rango mabɓe faade laamu leydi Mauritanie saabu ɓe mbaɗino gon e rango faade Mouhamed Cheikh El Ghazouani hoorejo guendi Mauritanie faade jaagogal kalfinaɗo ko faate jokkodiral gueɗe caggal leydi e jokkodiral leyɗele hono Mouhamed Salema Wula Merzig ne darto kay ha camion ngaji mabɓe mbawa woppitede mbawa ɓiltade toon ɓe kolliri noon ɓe kolliri kadi wonde camion ngaji ɗi kay ko Côte d'Ivoire toon camion ngaji ɗi ummi noon camion ngaji ɓe kolliri ɗi dimduno ko marchandise ɗi transité e nder leydi Mali ɗi jeeha toon to leydi Côte d'Ivoire koye gartal majji kay e saahaji ɗi gartata ko nden tigui wonide laamu Mali blokiɗi toon e nder leydi Mali tawi nanggiri camion ngaji noon wi tigui ko wasdeɓe o hormade ko fati tigui e tigui ko wiyete gabari guila e mawnugol ha e towgol ha e juutgol camion ngaji kala joom camion ngaji noon ɓe kolliri tigui hay sinno kay ɗum ne fonno wonde ɓe ponno kay nanguede ko guila saaha nde ɓe naata nde ɓe dimdi nde wona kay e saaha gartal mabɓe tawa camion ngaji ɗi ko vide kadi camion ngaji ɗi ko transit saabu wona nder leydi Mali ɗi payi koye to leydi Côte d'Ivoire mette mabɓe noon kamɓe joom camion ngaji ɗe mette mabɓe e ɓurde tengtinde kay ɓe kolliri wonde ko ɓoyani ko fodde capanɗe nayyi camion tawi ko malinaɓe nangganomo mboloka tigui tawa kerol hakkude Mali e Mauritanie taw koto banggue Mauritanie ɗi mbolokono caggal kay nde laamu Mali nelno émissaire woni nulaɗo kolaɗo arde kay joɗodiri e laamu leydi Mauritanie ɗina camion ngaji goppitama ko ɓuuri waw yawde e yaccade jeeyi hajuji men holko saabi noon kamɓene camion ngaji mabɓe nana nangga laamu nguni muuɗi mum kono deeji ko namdal ha joni
joni habruji men demgal pular sennumima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paaɗenam to leydi Sénégal ñalawma hande o teskama kañum woni kirndol tawi ko kirndol ko fati e Daka Madina Gounass ma en ketto cimtola musidɗo men hono Amadou Samba ɗo to Likseba gorgol kadi délégation timmuɗo ummima toon tawi ko délégation Madina Gounass ɗum hewno wadde noon ko yimɓelam mawkano fewi hitande hikka nde noon ɗum hawri koye sunare mawdu no fewi saabu koye jaltugol aduna hono mawɗo dental Madina Gounass tawi kadi kañum wonno khalifa diine wuuro ngo hono biyetenoɗo ceerno Oumar Alpha Sy jaltuɗo aduna e nder lewru korka hen enen mbiyatande Allah yurmotomo yaafoma harnamo aljanna eɗen ñaago kadi dendagal dente Madina Gounass dendagal yaaɓe toon kala nde duwontomo ende ciftortomo kadi e duwawuji e kala saha ne jooɗi mbiɗen koto Madina Gounass jabɓuɗen musidɗo men Amadou Samba Lo a salminama juurama. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ghali Abouba mi salminima kadi mi juurimama mi salmini dendagal bandiraɓe hettotoɓe Weltare TV weltare ɓe fulɓe andudinema Ghali Abouba kabruji men ɗo e nder wuuro teddugo Madina Gounass e ɗo men ñalawma aset hawre nogas jogom lewru avril hitaɓe ñoƴƴiɗi e nogas joyyi woni kirndol Daka Madina Gounass. Alhamdulillah rabbil alamin julɓe kala guel hanki otoji ɗi ɗo ha Fouta ha Mauritanie ha Mali ha Gambie ha Guinée machallah bandiraɓe ene juppo e nder teddugo Madina Gounass Daka oɗo saaha heewi tebtebte yimɓe laamu ngu kadi ari no moƴƴi tabarakalla machallah ceerno holliti so Allah lamɗo jaaɓi so takkosan o juulama tan e on saaha ɗo teddugo Madina Gounass ko nden reggodirte laamu ngu ardo ceerno rewa hen julɓe ndewa hen paya toon to Daka Madina Gounass e on saaha ɓen wonɓe toon ɓe on saaha mbawa jaɓɓade ceerno e cité muɗum eɗen gandi kala hitande so Daka o yonti so ceerno hirdi yettima taw futuro fayida ko heddi ko seeɗa ceerno yetto nokku muɗum fofto seeɗa e on saaha are juule futuro e on saaha noon so juulama futuro noon on saaha laamu ngu gouverneur mo Kolda en heewi tawtorede ittugol Daka o woni kirlugol e on saaha noon laamu ngu wawa jangtade yettine konngol maw leydi konngol ko jagorde muɗum e on saaha o juule futuro juulata gueeƴe so gaynama noon on saaha ceerno wasi o waajo julɓe ko musidɗo Amadou Samba Lo ɗo Madina Gounass fewde Weltare TV weltare ɓe fulɓe andudinema Ghali Abouba. Allahumma amina. Amadou Samba Lo golle ma jooɗi peewi eɗen ñaago Allah tan yo Allah waɗa Daka jaɓaka eɗen ñaagui duwaw kadi ndi dendagal bandiraɓe e nden duwanto toon jayde moon jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma kadi jayde nde ma ɗuf toon ha Daka sako kala ñalawma kay e ballal musidɗo men Amadou Samba Lo eɗen mbasiyo kadi bandiraɓe guila e waɗoɓe atuyuji ha e sagginoɓe kala nde tinnoto tigui nden to ko fati e jeyle jeygueji faade jangge kay beɗe Allah ne reena en danda en e kala cumuji ha joni habaruji men demgal pular to leydi Sénégal ha joni keddoɗen so fagiyan ha toon to Mbour bayi ndeka ko legal tawtegal e nder Mbour taskama tikko tan musɗo waɗi toon wanno toon gila talata ɓennuɗo ko sehilaɓe nayo kañumen kamno toon hen goto noon biyeteɗo Jeylani Thiam kañum tigui yooɓi toon fittanu sehil makko biyetenoɗo Amadou Ba o yuma noon ko laaɓi ko hen o hawri ela jala ɓe pottino noon koye nokku goto to Dolo yarate woni to Sangara yarate eɓe goni e jarama tigui on Sangara ko ɗon tigui nde ɓe jaari haaɓe mbi zuyi ɓe gone toñodirde e biteɗo Amadou Ba on e habɓi loohi mum walla talki mum ɓe gone wiide ɗum ko niɓɓinirke ɓe toñodira e mum ha ɗum wantino andama duko ni wontino haare ko ɗon tigui kanko biteɗo Jeylani Thiam o dufti laaɓi makko o fi Amadou Ba noon yani e saaha nawete hôpital ko hen wasi fittade mum nden noon kañum nden tigui nanama tigui on maayi ko ɗon tigui biteɗo Modou Niang tawtol goto sehilaɓe he wondude biteɗo Youssou ɓen ɗiɗi noon ko ɗon doogui oɗo saaha joni ne jiilaw cattuka no fewi kanko Jeylani Thiam noon o wiyama teeɓa omona soka e oɗo saaha joni e mbadi garde à vue ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen Juma Bawka ka Touba e oɗo saaha joni ɓe keeɓi almami kesso joni kay ardi Juma ka ko biteɗo
biteɗo tigi Serigne Fallu Abdou Khadera Mbacké tawi koye doom yawirore khalifa général des Mourides hono Serigne Muntaga Mbacké o lomti noon ko imam Serigne taw ko imam biteɗo Serigne Mamouna Bousso gardinoɗo jamaka joni kene wona duuɓi 33 hewɓe noon ene namdo kay ene namdo yidde andude kay holko ittira holko woni sababu kay waylede oɗon almami tawama noon ko kanko almami o e hoore makko kay kanko almami o e hoore makko taw noskoji ɗi kolliri kay wonde ko kanko ñaagui khalifa général des Mourides yo tinno kay nde lomtintamo saabu e oɗo saaha joni o wona karɗo cellal kadi mangu heeɓimo o holliri noon e oɗo saaha joni omo tisko musalla e ɓandu makko e kala saaha o holliri hay aljuma sakkitiɗo o e nder juulala juma ka o teskima tigui o heeɓi malaise woni tigui ko wayno musalla ni annama jiilol ni ko ɗum caabi noon o ñaagui khalifa o nde lomtintamo o hollirama noon o faami tigi almami o jaɓinima ɗum faaminima ɗum ko hewani e almameɓe kay namdade yo lomtina saabu kay fuɗɗima mawnude kadi wona celluɗo ha joni habaruji men demgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni canden ko wuuro tawtengo e nder commune mo Diagnaajo Diagnaajo ko dillere mawde noon e fitinaji mawɗi teska toon tawi kadi saabi ɗum ko jaltugol aduna suka étudiant biyetenoɗo baɗanoɗo histoire et géographie to université Cheikh Anta Diop de Dakar biyetenoɗo Saliou Diong biyeteɗo Saliou Ndong noon yaltuno aduna ko guila 7 lewru avril caggal kay nde o sippiri oɗo rafi kala nde o sippiranno o rafi tawi ko rafi duumiɗo e makko nden o yalti aduna noon sehilaɓe makko e sukaɓe wuro ngo kala ɓe takki ko jinnaɓe kañumen goni sababu jaltugol aduna saabu kay tumɗeɓe o jinnaɓe ko sukuñaɓe ɓe tuumi jinnaɓe noon ko sukaɓe wuro ngo noon jani e jinnaɓe makko jinnaɓe noon hen goto ene wiye Khadiouma ene wiye hen goto wiyete ko Waly Donga goɗɗo ne wiye Khadiouma Sara ɓe jani e ɓen ɓe piiɗumen piggal musgal no fewi ɓe jani e galle sukaɓe legal ngal ɓe jani e galle on ɓe bonni galle o bonnugol pakkita ngol no feewi nden brigade gendarmerie mo Diagagno nden nani kabaru ko ɗon tigui notiti hen gam yidde kay addu toon jaam e kisal kono Allah e fitnaji ɗi mawnude ɓe donko wawde dattinde sukaɓe kay le dilla maɓe noddi kay ko wiyete maɓe noddi renfort taw ko gendarmerie maɓe noddi renfort kay tawi ko gendarmeɓe wolɓe nden wari kay ha ɗum wawi hebde tigui taw ko gendarmeɓe ɓe intervention de l'escadron et des surveillance et intervention de Sandiara ko ɓena gari kay nde jaam fuɗɗi artude toon sappo joyo sagat noon mbiyama hen tem hen jeenayo woɗɓe kadi ko heptinaɓe e nana koko dogɓe ne jiilaw cattuka no feewi Papa Dieng noon kañuma woni mawɗo orchestre woni tigui juɓɓinoɗo ɗin fitnaji dogɗo e oɗo saaha joni nana yiide procureur noon namdima caggal ɓena nden sappo joyo ɓe darinoma yeeso ñawoɓe to tribunal ko procureur o noon ñaguima ndeɓe cokkate kay duuɓi ɗiɗi goto e mabɓe kala verdict o noon yanata ha laaɓa kay ko ñande 29 lewru avril ndu gonɗen ndu ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeen ha to Fadiga dadiɓe leydi Sénégal halfinaɓe koy ko faati leydi Sénégal ɗana daari kay no doole mum ponno kay haɓade kay waɗoɓe trafic drogue intera leydi hen koye ndina mbadi noon hono brigade territorial ɓe Fimela teeɓima jamma hanki o quantité kewɗo tawi ko drogue mo hinde chanvre indien ɓe teeɓi ko 150 kilo e nder département mo Fatick hakkude wuro witengo Pulula CNN eto wite Fayil ko ɗon tigui woni to ɓe teeɓi drogue joom drogue noon joom drogue en ɓe noon caggal kay nde tini tigui wonde gendarmeɓe bon ɓoyata jettoɓe ko ɗon tigui ɓe dogui ɓe goppi drogue o losgoji noon jaaƴi nana uddita hen beele kay eɓe mbawa yitede kadi beele dendagal réseau kala ene mbawa yitede ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen ko altine ɓawo janggo 28 avril hitaɗo ujunnaji ɗiɗi e 25
député ji woni sarɗiyeji ɓe suudu sarɗiyeji ndu leydi Sénégal nodda kay batu men woni mbaɗa convoqué à 10h woni waktu sappo ɓiɓa ko fati kay e examen des projets de résolution heblanade kay ko fati ittugol immunité parlementaire ɗiɗo député ji ɗiɗi ko ñande altine noon ɓe ummonto kay tafde commission tawi ko commission anda o ko hen halɓe noon kalfinte ko fati kay e ɗeɗon gueɗe ɗiɗon député ji ɗiɗi noon ɓe immunité parlementaire men woni ɓe wutti teddugal men yiiɗi ɓortede e oɗo saaha joni ɓen goni Moustapha Dioba e biteɗo Salamata Dioba ɗiɗo kala noon ko wonnoɓe jagorɗe e saaha laamu Macky Sall ko Cour des comptes noon moddiniɓe e mbuñaari e bojjingol haalisaji kay taw ko haalisaji fond covid 19 koɓe fotɓe noon darade yeeso ñawoɓe toɓe ɗon noon tawi kay eɓe mbakki lefol dipitagal woni lefol sarɗiyankagal ɓe mbawata ñawede alay saago kay ngol lefol walla wutti teddugal itte mabɓe ha laaɓa nde ɓe mbawa darade yeeso ñawoɓe hono Ibrahima Ndoye kañum woni procureur de la République près du tribunal des grandes instances de Dakar kalfinaɗo dossier o holliri tigui kanko wonde kay mbuñaari ndi Cour des comptes kay yaltini ene joofi kay jagorɗe jeetati hay sinno kay ko ɓuuri yajde ko jagorɗe joyi kala e oɗo saaha joni holliri wonde ko jagorɗe jeetati woni ministre uji jeetati ene joofa hen feɗendu ko fati noon e gestion tawi koko fati e gestion ɗiɗo 1000 milliards woni ujunere milliards taw ko franc CFA haalisaji dendinnoɗi ko fati kay e wallidde haɓade covid 19 e nder leydi he e ngana sanga noon Moustapha Dioba ko kañum wonno ministre du développement industriel so tawi ko Salamata Diop kañum wonno ko ministre des femmes woni jaagogal kalfinangal ko fate rewɓe sukaɓe gueɗe baɗe noon ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar seno mbima to leydi Sénégal ko to leydi Guinée Bissau paadena to Guinée Bissau hono biyeteɗo Biagna Nanta kañum woni chef d'état major général des armées mo leydi Guinée Bissau woni tanko woni mawɗo koninkoɓe leydi ndi kala kanko noon ñande alkamisa ɓeniɗo o yettima yoga e base uji e yoga e kanguji e commissariat ji kala tawateɗi nder leydi ha tengti nder lamorgo leydi ndi kala to yetti noon konngol ko gotol dande ko wotere o rokki ko yamirore kala kay jiyaɗo e nder leydi he ene yaaha e beddaji boli ne jogui fetel walla ne jogui pistolet wona noon soit wona militaire wona civil yoɓe pellu jomum ma yimɓe fofta o holliri noon yimɓeɓe tampi e kala saaha jomumen nanggue ne jogui petelaji walla ne mbaɗa koye walla saaha kala mbiɗe mbaɗa kuddetaji jomumen nanggue coke seeɗa goppite ɗum noon tampama hankkadi feere tan ko kala jiyaɗo ne jogui fetel yo felle ko kanko rokki yamirore o holliri kadi wonde ko kanko woni responsable kala ko wawi arde hen ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mali paadena Tombouctou to Tombouctou noon fama woni forces armées malienne dadiɓe leydi Mali ɓe kolliriɓe mbaɗi toon opération pattam lemijo aljuma hanki o nogas joya lewru avril taɗo junnaji ɗiɗi e nogas joyi tawi ko haɓade ɓen witeɓe jihadiste en ɓe kolliri noon e wiide mabɓe kay wonde ɓe mbari seɓɓitiɓe mbari jihadiste en yonɓe no feewi hewɓe e nder ɓen waraɓe ne tawe hen chef uji tati tawa ko chef uji jihadiste en andaɓe e nder falde he opération noon ɓe kolliri tigui ɓe mbaɗi ɗum koye nder région biteɗo nokku biteɗo Kouchia e nder Kouchia noon à peu près kilométre uji jeetati to banggue worgo ɓaƴo funnague Tunka ene tawe nder région de Tombouctou état major général holliri tigui e nder opération kay opération fuɗɗi ko 12h30 woni midi 30 e saaha kay fama wonno e orloyade falde nde ɓe kolliri kadi wonde ɓe jiiti réseau mawɗo no fewi taw ko dartanoɓe fewnude pitti bomboje ene tuufo bomboje tuufeteɗi e laabi chef uji tati noon ɗi fama holliri kay wonde joɓima pittali men hen goto ɓe kolliri ene wiye Samba Diallo on noon ene tuuma kay kañum dartanno wadde kala ko fati pitti bomboje e nder région mo Tunka o biteɗo goɗɗo ne wiye Amadou Bari ɓurɗo lollude Boura e goɗɗo wiyete ko Ibrahima Diallo fama holliri noon ɓeɗo tato ko chef uji tawi ko dawluɓe e nder falde nde ɓen ɓe itti pittali men e nder oɗon opération famano kadi holliri wonde tettiniɓe matériel kewɗe armuji kewɗi no fewi ha joni ko leydi Mali keddoɗen e ballal Allah e ballal fedde syndicat ji witendi SINABEP woni syndicat national des banques assurance établissement financier microfinance e commerce ɓe darima kay darde mabɓe ha yimɓe ɗiɗo tawi ko gollotonoɓe banque nangonoɓe ne coka oɗo saha kala ha mbawi e fofde kenal lekkitare so woppitede SINABEP noon ɓayini communiqué mum ko aljuma hanki o hollirde kay goppidagol biteɗo
ɗo Biroma Diop e goɗɗo wi Alassane Touré ɗiɗo kala noon ko gollotonoɓe e banque golloto koye banque biyeteɗo Eco banque Mali sokonoɓe kayya oɗo saaha kala sina bep noon ine jaara dendagal darinoɓe e dendagal pelle syndicat ji kala darinoɓe kay ha yimɓe ɓeɗo ɗiɗo mbawi woppitede eɓe ciftina kadi dendagal pelle syndicat ji wonde kay kala nde ɓe mbaddi junggo e fandu ɓe mbaddi kayya walla boy walla ɓe dardi kamɓe kala so l'union qui fait la force ko dental woni doole kala koɓe ummini ene wawi gasde Allah newn ɗum hano hannitini ha joni habaruji men demgal pular sennumima toon to leydi Mali jabboɗen ko Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Dogu ko fati roɓiɗo kedde Afrique Alassane Oumar Mbodj a salminama en calmitima Ghali Abouba en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV habaruji men ɓurɗi tengtude e dongre Afrique e ñalawma hande o puɗɗoɗen ko leydi Côte d'Ivoire balɗe tati ñaneɗa sande toon dey ene wayno ko yimɓe landa PDCI mo Tidjani Thiam ittaɗo e doggol ene wayno dey ko ɓen yimɓe ko ceppi toon ngam hollude mette mum ko conseil mabɓe constitutionnel waɗi oɗo gardiɗo kaɗo landa ene way noon ɓe mbawi kay hollude mette mabɓe toon tigui rigui Nigéria ko famɗi foof sappo e jeeɗo ɓen kadi ruttiɓe e jumumen ɓe taw ko yimɓe dadiɓe mbawi kay joguiɗe coɓde kure ɓen mbawi kadi aɗa ɗon oggirde mabɓe ɗo wonɗo ɓe guitano kanŋe mabɓe ɗo ko ɗon tigui jooɓi kono pittali mabɓe ɗum noon ko toon wayno ko état mo mbiyata kono Jean Fara e to banggue rewo ɓaƴangue to banggue hirnangue Nigéria ko toon ɗigue gaɗi ɗe ɗen toon mbaɗi ene wayno mbayin ɗum noon ko gila nogas e jeenayyi nduɗo lewru ndu goɗɗen taw kadi ko AFP ɗum noon wawi kadi taw ko responsable mo ɗodi syndicat no wiyete kono minier kañum e Amnesty International de ko ɓen taw kadi ko e ɓen bandiji e bawɗo kadi waɗi toon on attaque ha mbari ko ha sappo e jeeɗo ɓen taw kadi hen joyo ene wayno ko milice ji ko ɓen tigui ndenan ɗon ɗeɗon okkirde toon to Rwanda ene waɗi hakkude ɓe e RDC Congo to dey ɓe mbawi kadi nanodirde fodde ɗo e ɗiɗi lewru taw kadi ko darton ndu ngam wawde dartinde ɗin jaydi dukoji hakkude ɗen leyɗele ɗiɗɗe ɗum noon no wonata ko ñande aljumare e wayno kono ko ɗiɗi taw kadi ko lewru mai ujunere ɗiɗi nogas joyyi man mbaw kadi ƴewde ƴen peeje ngam kadi dartinde ɗin leydi goto foof wawa kadi jokkude e golle mum wonande kadi ɗiɗo kadi leyɗele ɗiɗi e cifodiri e ɗum noon toon to Washington e ɗum noon kay ko mari kay ɗin jeydi ene mbawa kono dartade ɗum noon tawno wonde ko wiyete ko tan ene wayno dey ko hammadi foof ɓuuri taw kadi ko poɗe dire ɗum noon to Afrique banggue worgo ene waɗi on ñande alkamisade nogas e nayyi lewru ɗum gonɗen ndu ene waɗi Vladimir Zelensky ko gano toon en jullu ngam ƴewde jullu musdal ene waɗi oɗo saaha taw jaɓɓimo noon jaɓɓunoma toon ko Cyril Ramaphosa ene wayno dey kono noon ko dumunno mo jinno wadde o toon o dañade wadde ɗum toon nde tawno wuuro makko toon ate lamor koko janano toon ɗum waɗi wiide wonde alay saago kanko kay o hoota ko ɓuuri yawde e yajjade Ghali Abouba ko ɗum re tongguɗen haɓude men dongre e Afrique e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sandogu ngam weltare Ayawo TV Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi ko an uddi kabaruji men e nder dongre Afrique takkusan juulama ha to galle ceerno Amadou Tijani Alpha Mama Siley Ba to Modjana ko on takkusan juula ha to galle ceerno Abdourahmane Dia to PK8 ha to galle makko Daril Barke ko taari ɗum kala habaruji men joolam jaɓiri koto Italie puɗolen to Rome ko ñalawma hande o noon woni baynigol cakka woni baynugol cakka sakket kay faynade ko fate Pape François gonnoɗo mawɗo diine Issa yankoɓe windere jaltunoɗo aduna ñande nogas e goho lewru avril gonɗen ɗu tawa yaltirno aduna ko duuɓi capanɗe jeetati ko aseta hande o noon nogas e jeegom lewru avril woni fiñira e makko to Vatican tawi kadi on fiñira waɗati ko to place Saint Pierre caggal cercueil o noon caggal noon cercueil o nawa caggal noon cercueil o adda toon o nawati koto basilique Saint Marie Majere mo Rome ko toon tigui woni to suɓino kadi yimɓe foof nde teski ko nokku mo ɓurno horsinde nde o fewi ko toon o wiroya
ko sanga 11h15 ko nen tigi o wira tawi ko en privé woni tigi ko yimɓe ɓurɓe ɓattade mo tan mbawi tawtorede nde ɗon wirwirde teskama noon cérémonie o badɗo toon to Vatican fodde ujunnaje 4 jayndiyanke keeɓi yamirode kay wawde arde wadde couverture médiatique ko fati tigi e oɗon cérémonie fodde kadi kene ɓuura temedde 4 ujunere neɗɗo mbawi tigi arde notitade e oɗon finira tawtorede ɗum tawi ko waynodurde e Papa François ha joni habruji men ɗemgal Pulaar koto leydi Iran paaɗen to leydi Iran ko fettande mawde woni explosion mawɗo no fewi ɗum woni ko nana aseta hande o no gasi jeegoma lewru avril e nder leydi he tawi kadi ko bilan gadano moɓe kolliri noon wonde ko yimɓe ɗayo mbasi hen pittali men fodde temirde joyi sappo e jeegom waɗɓe ko mbarmi hen ɗum waɗi koye nder port tawateɗo to wuuro nder port wuuro woto tawatego to banggue worgo leydi ndi en cuwaldude noon holko saabi fittande nde en keɓani kadi bilan définitif bilan mo keɓɗeno ko provisoire ko guerre hakkude Inde e Pakistan paɗen hakkude Inde e Pakistan oɗo saaha kala noon tekkere ne surkanno hakkude mabɓe e oɗo saaha noon beele tekkere nde wona e ruppitade lewdu woni saabu kay teskama tension hakkude kay mabɓe e ɗum ɓeydi no fewi e oɗo saaha joni hakkude Pakistan hakkude muɗum e leydi en ɗum noon saabi kay tawi kadi fuɗɗi kay ko gila kay ɓen taw ko pelle joguitonoɓe joguitonoɓe Pakistan naɓe gila kay ɓe pelluno ɓe mbari ɓe pelli gila ɓe pelluno kay ɓe mbari tourisme naɓe hewɓe tawi ko Kashmir Indien naɓe e nder Pakistan gila alkamis noon Pakistan uddi keerol mum taw koto banggue weeyo woni espace mum aérien kala avion civil kay ummiriɗo Inde ɓe kollir tigui feccita e dow weeyo mabɓe keerol principal kay to banggue leydi hakkude leydi ɗiɗi oɗo saaha kala koko udda teskama kadi diplomate uji kewɗi Inde naɓe mbawi tigui yaltinede nawtede leydi men subaka hande o fayi beetawe nanama tigui piyanɗe guurɗe hakkude keeri leydi ɗi hakkude keerol leydi hakkude leydi ɗe ɗiɗi koto leydi Palestine paaɗen Hamas holliri Hamas Palestine ko catala kay joguitingal ɓe kolliri tigui wonde ɓe paari ko ñalawma hande o ɓe ɓayi noon kabaru wonde ɓe paari kay ko fati kay e goppitgol dendagal otage uji Israël naɓe kay ɓeɓe nanggui guila 7 lewru octobre nana juuɗe nana tigui ɓiile juuɗe mabɓe ɓe kolliri noon ngol ɗon goppitgol otage uji tawa kadi kamɓe otage uji foof ko lawol gotol ɓe goppitte ɗum noon tawi kay ko condition goto eɓe ciifodira e leydi Israël koninkoɓe Israël ciifodira ko wiyete trêve taw ko trêve duumiɗo fodde duuɓi 5 woni trêve duuɓi 5 taw fiyande fiyata hakkude mabɓe ɓe goppita dendagal otage uji ɗi kala tawi wona silloro ko lawol gotol ko goto e mawɓe Hamas noon kañuma ɓayyini kabaru o ñalawma aseta hande o 26 lewru avril hitande ujunnaje 2 e 25 musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno ko min tonga noon habruji men e ɗemgal Pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil moon Haali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nete e ɓosojo ko Saydou Abouba to Madina Gounas wuuro teddungo ko correspondant men permanent Amadou Samba Lo so tawi ko roɓiɗo Afrique ko Alassane Oumar Bodj gorko mo Sarandogu yo jaam Allah jogomi jogo on